Voilà, musidɓe wonɓe suivre assistance humanitaire d'urgence. Assalamu aleykum. Mi salmini on hoore teddungal. Haray mi yetti on muraadu moƴƴuru, musidɓe. Haray noon, comme vous le constatez, réseau Haray musidɓe, onon wonɓe suivre assistance humanitaire d'urgence, nokku kala ka wonti ɗon, assalamu aleykum. Mi salmini on hoore teddungal, haray noon réseau ji ɗi moƴƴa, pas du tout là. Mais néanmoins, permettez-moi, parce que c'est un live de 20 minutes à 25 minutes que je veux faire avec vous. Haray ko adi adi kon taw, min inni on assalamu aleykum, mi salmini on hoore teddungal, musidɓe. Haray o live mo wonɗe waɗde ɗo, c'est juste une question, présentugol condoléances ji ɗin haray partenaire ɓe meɗen ɓen. Tokara Bobo on, e ɗimmoɓe Tokara Bobo on, surtout nos partenaires de confiance, parce que ce qui est important, voilà, dans tout ce que nous faisons, nous, l'essentiel, que nous collaborions avec nos partenaires de confiance, les partenaires que nous-mêmes nous avons cherchés, je pense que c'est important. Le reste, ça va, on s'est habitué déjà. Voilà. Donc, haray meɗen weltani on fof, meɗen jarni on. Haray ko anndingol on juste, gila bimbi mi heɓaali temps waɗugol live. Mais certes, vous avez vu des différentes vidéos que j'ai eu à faire, je crois, deux à trois, deux vidéos, je crois. Haray ko fii ɓiɗɗo Fatou on. Haray pour la petite histoire d'abord, Fatou ko sonnaajo jombaaɗo marɗo ɓiɓɓe ɗiɗo. Haray hannde fii makko no haaleede, aduna on fof no sifaade fii Fatou. Hay ɓe anndaa ɓen no sifaade, haray meɗen tori Allah yo Allah okkor on beelo waɗugol golleeji ko min jokki kon. Surtout hara yewtay konnguɗi ko laaɓi kon, hara annday ko woni e yewtude kon. Hara wonaa hotto haala tun, c'est très important. Hara meɗen tori Allah yo Allah change on positivement, en fait, c'est très important. Haray eɗen tori ɗum Allah. Haray musidɓe wonɓe suivre assistance humanitaire d'urgence, no mi holliri ni, on présente nos condoléances à la famille de Fatou, son mari, Fatou elle-même, et surtout kañum Tokara Bobo on. Les gens insistent, arrêtez de m'appeler, je travaille, d'accord? Justement, on va même appeler Fatou et son mari. Annden si ɓe jam, parce que ko jooni iwɗen ton, de toute façon, mais on peut aussi les appeler pour avoir leurs nouvelles dans l'émission. Haray musidɓe, ko hanki e 2 heures du matin, Bobo woni ko feƴƴini. Surtout kadi o émission ko mi waɗani mo, c'est vrai que moi personnellement, j'ai quand même remercié infiniment Nene Hadja jeyɓe sunnun ko ɓe logi ɗon. Kono hatta kadi mi waɗa ka émission parce que ɓe mari famille, famille maɓɓe on suiva émission ji ɗin, muraadu moƴƴude, je fais un accent particulier e fee Nene Hadja jooma galle maɓɓe ɗen, ɓe huuwi golle tawata ko noon tigi julɗo waawi huuwirgol, ko noon tigi kadi makko ba waawi wonirgol e nder galle. On tini ko mi hiɗi Fatou, ko mi hiɗi Fatou, mi waawata empêchude kudri Yalla on. Haray wo fodaari taw binɗi yoori. Min Mariam, ko mi woni waɗugol o live an ɗo. Mi anndaa ko honɗum wettata janngo. Piiji buy no wirni, surtout gunndo Allah o musiɓɓe. Wonanɗo julɗo, annduɗo wuuri seeɗa ma e pooma. Hay uddutugol hunnduko mum kun tun, yewta konnguɗi gono ton, siɗa anndi Allah lanɗo subhanahu wa ta'ala on, ko kanko tagata, ko kanko warata. Hara wona janngi janngaali on, hara ko an, a anndi wuuri seeɗa ma e pooma. Konnguɗi gono ton a yewtaama, a fota yewtude ɗi musiɓɓe. Kono on tini, no hollirɗen ni, pigini fof ko Allah. Haray min e Fatou, en toute sincérité, ko hekkiyanki woni ko min wayniri hekkiyanki. Parce que hekkiyanki o arno hanka suudu, avant que o yaade ka golle, o ardi e boobo on e alfaajo. Parce que o faljo naɓi alfaajo ka lekkol, tawi o yeggiti congé okkama. Mi ari ka suudu, min ni Fatou, min ni boobo on okkama congé. Min ni donc hay sa naɓali boobo on, nde boobo on no yaha ka lekkol, mi anndina taxi on, o yana boobo on. D'accord, kono tawi Fatou nde waɗi ka kawtal amen, Hajja Mariam Beyti tawi feƴƴini haɗa ɓen ka de passage, ɓen tori famille on yo ɓe yallo batte Fatou nden, yo Allah yaafa ɓe, yaafa to ɓe yaafa ɓe musiɓɓe. Donc, min ni jooni min miɗo yarde toon, elle aussi elle est rentrée à la maison. D'accord? Tout va très bien, alhamdulillah. Boobo on hari ça va, hein? Hari boobo on hetti ɓanndu mum ndun. Si mo ƴetti misal, ko min ittuno nden ñande Fatou, moodi makko dogi acci men. Min naɓi Fatou ka clinique docteur Bappa. O woni toon plus d'une semaine, hein? Donc, e hannde, ko état boobo no wawno non hanki. Min ina alhamdulillah. Hay min habbanooki boobo yo feƴƴinde e gunndo Allah goɗɗo annda musiɓɓe. Haray noon ɓay menen ko min julɓe. E mayraaɓe ɓen kadi ko julɓe. Haray min tan ñanta ko pellet. Min wata ɓuri kudduri Allah on. Haray min watti ko wiɗo musiɓɓe. Ɓay wi Fatunde. Ko ya muñño. Muññanoɗa Allah ɗon subhanahu wa ta'ala on. Parce que ko Allah lu'uma. Si o jatti ko lu'uma kon, haray ala ko wawɗe wadde sina haray wontugol ɓaawo mum ɗi ala ɗe musiɓɓe. On tini. Donc haray ko addimi ɗo, no mi holliri ni ko yaldingol e fuu meɗen. Haray hanki boobo on, ɓay Fatou iwi ka hanki, déjà taw hanki, tigi tigi on, ɓay o iwi ka golle, o hooti, min moodi makko nodduno lan telen kiikiiɗe alansara e 17 heures, 18 heures, ko mi wata ka Fatou nde wuttiniri ha. Ɓe ni siraaɓe, on jaaraama, min on jaaraama. Ɓe ni, "Ah, mi hewti hannde, ɗum ko hannde ɓe no, mi hewti janngo nani," min ni, "Awa, siraaɓe, problème ala. So ngari on nodda e lan," min ni, "Problème ala." Moodi makko annda goɗɗum waɗay. Mi annda goɗɗum waɗay. Fatou nene boobo annda goɗɗum waɗay. Après Fatou noddoyi lan, inni lan paɗe makko ɗen, mo fawda paɗe kadi, parce que hari ɗen ɗon taƴi ɗe woni wontirde ɗen ka suudu. Min jooni ɗo ɓay niɓɓi fo bimbi. Min so hindike papa o inni lan hihi. O inni lan boobo no nawni. O inni lan boobo nawti. Donc ça va au fait. Min ya moodi ma inni lan haray janngo. O humpondiri o inni ɓe o noddi lan ɓe ni ɓe haray janngo. Min yawa haray ɗe ngabbi ɓe si ɓe ari o nodda e lan min ni ok. Ani mi wayrondiri ha moƴƴi. Mi arti. 1 heure, 2 heures, c'est le numéro de Fatou qui m'appelle. Min ni non, je comprends pas. Min ni Fatou, min ni ko Fatou ko honɗum o lan noddirde 1 heure, 2 heures du matin. Min ni non, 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 la, la, ɗo mi waalike. Min ni lan anndi Fatou, chaque makko, chaque jour, ko min yewtu, chaque minute ko min yewtu, min ni Fatou, ɓay tun en waynondiri, ma chérie, il faut qu'on se laisse. Min ni jooni bimbi. Mi annda jaka boobo on feƴƴini. Parce que o wi, Nene Hajja, Fatou, o lelu boobo on, o yeka Nene Hajja ɓe liiri, o gayni o arti tawi o muñi o waali. O waali, o waali ɗon, annen mo ɗo huccani mo, parce que ayne ko Allah itti mo ka suudu makko, nayi mo ka Nene Hajja, boobo on feƴƴina. Parce que boobo wona gite makko feƴƴini. Parce que o lelu boobo on, boobo o waali, o yeka Nene Hajja ɓe hiiri, o immi o arti, o walti, o dartaali boobo on, o waltini. Ko ɓay non o wonoyi haa nandi eli ɗin totti, o immini non, o findini, o ƴettuno o mo findinde boobo on, tawi boobo o yoorino. Tawi boobo o yoori. Ah oui. Tawi way boobo makko no waali. O dogi. O yo noddoyi yummay, Nene Hajja. Nene Hajja. Ɓe dogi. Ɓe wuuwi golle makko baa ko wuuwata ko. Si woni hiɗa mari logement jo, si moodi makko alaa ka galle, haray ko an woni ko dankoto on sonnaajo, si tawi woni hiɗa anndi hiɗa mari ɓiɓɓe. En toute sincérité, Nene Hadja, miɗen weltanii, miɗen tori Yalla yo Allah yoɓu on, minen min mara njoddi muɗum. Donc, haray, kañum, s'il te plaît, je suis en émission, je t'ai même écrit, hein, je travaille. Donc, haray, musiɓɓe, no yi'irɗon non, yumma en immi, ɓay kamɓe ɓe anndi o feƴƴini, haray ɓe waɗi ko ɓe duwa waɗde kon, ɓe inni Faatu, o jebbilo, kala ko wi'uɗaa waɗi anndu ko Allah. Numéro moodi makko on alaa feƴƴude, parce que ɓe ka buruure. Numéro an on ɓe yeto, ça va de jam, e mon bo ça va ɓe jam. Ko mum ñago la umpitade yayam. Très bien. Donc, ɓe noddi la, malheureusement, moi, j'ai pas pris mon téléphone. Ɓe noddi Lemozi, malheureusement, il n'a pas pris son téléphone. Ɓe noddi parce que, voilà, hein, ɓe o joti numéro ɓe men fof, ɓe addi ɓe lamɓe, goto ƴettaali. Tawi Allah muuya, yo min anndu ka 2 heures ɗon, bobo on feƴƴini. Ko taxi moto jan gooto o ittoomo ka golle, ka suudu naɓa mo ka golle. Khalil, o yewtidi e mum. Tawi bobo on feƴƴini, malheureusement. Khalil noddi lan, mi waawaali répondre parce que tawi mi waalike. Ko min ɗon anndi ko golli honɗum woni gollugol bimbi an kikkine. Hiɗa anndi piji ɗi welaa fii. Wo si Allah anndanii ma, no ɓuri ko tagaaɗo anndanta ma. Donc, musiɓɓe, haray piiji ɗi ndi welaa fii. On tini, woni han ka subaka, téléphone an on ɓay soni vers, subaka feƴƴi, hein, vers 6 heures. Téléphone tawi no waɗi presque 7 heures. Téléphone an on soni. Téléphone soni tun, c'est mon mari même qui m'a dit, Mariam, téléphone ma no soni de. Je prends mon téléphone, tawi ko un numéro que je ne connais même pas. Min ɓeya on dawi lan noddugol, ala ko on ɗum waɗi. Inni, ah, on yaafoto de, kono haray min noddi on, haa mi ronki on décrochaali 2 heures on fof, min mi yaali. Ɓe ni lan awa, haray bobo Fatou on feƴƴini. Min bobo hombo? Min lan bobo Fatou. Min honno? Min Allahu akbar. Min Aissatou ɗa jam, ça va? Min Allahu akbar. J'ai appelé les membres de l'ONG, j'ai informé à mon mari qui était là, là. J'ai tout de suite, ko ɓe noddi lan ɗon, j'ai tenté le numéro de son mari. Malheureusement, parce que waɗi ko bimbi, le réseau n'est pas là. Tawi feƴƴaali. Mi informi kawtal ngal Bulbine. Julɓe Allah ɓen immi, walliti men. Ɓay piiji ɗin fof ko Allah. Kala ko wi'uɗaa waɗi anndu ko Allah. Ko Neene Hajja wondi e fure on haa weeti bimbi. Ɓe ka maɓɓe. Hiɗen tori Yalla yo Allah yoɓu ɓe. Yoɓira ɓe no moƴƴiri. Parce que min Mariam, mi mara njoddi maɓɓe. Min informi maîtresse makko, min informi ɓiɓɓe. Min dogi min ɗaɓɓiti famille moodi makko Mamoun ɗo. To tout dernièrement, ko sakkitoru nga wari min naɓi bobo on ka morgue. Min waawi hiwde, e min waawi anndude ko honto ɓe woni, min yehi min informi ɓe. Hawti ka tawi Allah muuyi yo moodi Fatou on humpito. Parce que tawi ɓe ari ka réseau won ɗon, tawi ko ma ɓe nodda Fatou, ɓe humpito, ɓe nahi ɓe arde. Min yehi ɓe Fatou nene, ɓay ko julɓe. Ɓe watti amen, min yarli ko waɗi ko musiɓe. Haray noon ɗo e ɗum no waɗde ɓay mi yehi min tawi makko baɓɓe quartier Seni ke duwiɓɓe. Haray ɓe holli wondema yo bobo on waɗe ko duwa waɗegol kon. Tigi tigi on kañum duwiɓɓe men ƴetti kañum fure on. Min inni jooni men yaw ka morgue. On yaafoto noon on tini. C'est une organisation qui travaille, donc je vous donne les explications en détail en live parce que nos partenaires sont sur Facebook, ce sont eux qui nous financent. Donc je pense que c'est normal de leur expliquer en toute sincérité. Donc, et voilà, celui-là, c'est pas possible avec lui. Hop. Non, musiɓɓe, haray no yirɗon non? Min immi, min yehi, min holliti lapta non. Min holli ɓe jooni, min humpondiraali haray e famille ben bobo on. Min waawata fewjugol fii fure on, tanke ɓen ɗum humpitaaka. Ɓay non haray ka meɗen Mamou chambre froide no woodi, haray vraiment meɗen faala yawgol halfina on, kañum koron ka laptan. Mi yehi min tawi toon haray ɓay ka morgue min sifanii ɓe, ɓe walliti men, tawi meɗen wondi e makko ba ɓen cewngol, duwi ɓen cewngol, ɓe kippi moodi. En toute sincérité, min anndataano absence moodi makko on, parce que duwi ɓen tawi kippi, mo haani kippirgol non sonnaaɓe la même chose. Tawi moodi jamaaji ɗi nootike, wallitike julɓe ɓen muraadu moƴƴuru. Min halfini ɓe koron ton de, min holli jooni meɗen hootude. Min anndaa ko leron mo wattinte, ko si tawi no woni min humpodiri e ɓeynguure nden, haray musiɓɓe, min artay si Allah jaɓi. Docteur Camara pour récupérer le corps. Il n'y a pas de souci, Mariam. Ramadan, ça va? Tu vas bien? Très bien. Voilà, musiɓɓe. Haray ko non woniri. Ɓe yimmi ɓe ngarti, ɓay koɗo ɗon anndi wo Allah aaninta ko tagi kon. Si ɗa e fii Allah, Allah no e fii ma. A imminorta ko moƴƴi, Allah sonja ma. Jamais. Hiɗa e fii Allah, Allah no e fii maɗa. Allah aaninta ko tagi kon, au fait. Yaltugol an ka laptan. Ko tonji ko argol Avaria. Tawi déjà mi humpitike ko honto famille ɓeynguure Fatou nde woni. Famille moodi Fatou on ko honto woni. Ko mi dogata ɗon, hay ɓen ɓe mi ari ɗon soodangol fii sadaka on ka Fatou nde, ko ɓen tigi dogi yehi ewi Fatou nde nden, kañum koto moodi Fatou on. Hawti kadi tawi moodi Fatou humpitike muɗum, tawi ɓen moodi Fatou kan noddi koto mum. En grosso modo, tawi duwaaɓe kippugol fure on woni ko humpiti muraadu. Ɓen tigi ɓe seeni han ko makiti ko mi woni soodugol ɗon pigi ɗin. Ɓe yallini men Fatou nene. Haray ɓe holli wondema haray jooni, inchallahu, si woni déjà woni baaba boobo noddi, hay si tawi kadi woni o noddaano, kamɓe ɓe waawi fewjugol fii fure on, parce que ko geɗal jo maɓɓe, ko miñan maɓɓe woni kañum moodi Fatou. Haray jooni miɗo waawi wattude fure on e soke maɓɓe, kamɓe haray inchallahu ɓeynguure nden fof tummuniray, boobo wattine ka Fana inchallah. Ɓay Allah walli, ɓay si tawi woni kan mayde waɗi ko torotoɗen Allah, ko en heɓu ko wattina kañum feƴƴin ɗon, toroɗen Allah yo Allah yaafo mo, yaafudo mo, yaafa e musiɓɓe. Allah yangaali men, sattinanaali men, Allah newnani men wuran no feƴƴir no haaniri. Ko torotoɗen Allah, ko yo Allah yaafo Faati ɗon. Allah lontina ko wurata barka musiɓɓe, parce que Faatu ko jiwo taw. O anndaa ko no foda janngo. Ɓiɓɓe ñolo en anndaa. Toroɗen Allah, Allah tawi mo foda ɓiɓɓe ɓe Allah waɗi barke mum ka dewgal makko, parce que ko dewgal sunna e farilla musiɓɓe. Haray ko no woniri, ɓay ɓe maaki ɗum, mi noddi kisan ka laptan, mi holli wondema min humpondiri e ɓeynguure ben boobo on. Haray ɓe holli jooni wattinde ka Fana. Docteur ji on holli jooni min yiltito, min waawa waɗde ko watte ko fof. Mbuuɗi ko min duwano yoɓude kon, hay fii enregistrement on, kañum docteur ji wo Mariam, vous ne payez pas. Yokkiri min fii Allah woti annabijo. Minen kadi min inni yo Allah yoɓu ɓe, parce qu'on n'a pas le prix pour payer toutes les personnes qui ont assisté pour le bonheur de Fatou, surtout même pour les funérailles de l'enfant. Jamaaji ɗin, en toute sincérité, hein, mi humpondira les partenaires ɓen, voilà, en grosso modo. Kono il faut reconnaître que haray partenaire ɓe wallitoɗo men fii zakkaji ɗin, ɗin ɗon min waawi defugol wureje ɗiɗi, min waawi waɗde sadaka boobo on. Haray min tori kadi Allah, yo Allah jaɓu sadaka on, haray surtout yaafo kañum feƴƴin ɗon, lontina ko wurata barka musiɓɓe. Jamaaji ɗi wakkili, ɓe yehi ɓe surri boobo on, haray baaba boobo on ko hewtata, tawi on sayi ɓe iwi ka berɗe. Ko non woniri. Sina Fatou hewti, moodi makko hewti, hewrondira, alhamdulillahi rabbil alamina, feƴƴi no moƴƴiri, haray hiɗen tori Allah yo Allah dandu e mum ko ɓadi. Ko non woniri. De passage, mi alaa jonnude haala, parce que ɗum ɗon miɗo ronki moƴƴa non. Ko maapinimi ko mi jooɗii ɗo, ko si janngo wiyete e jam moƴƴere, mi toppito e golleeji an ɗin. Ko ɗum maapini non no maapinimmi. Mi toppito e golleeji, c'est-à-dire demain, partir rencontrer des personnes pour les assister, faire appel à nos partenaires de confiance. Déjà de passage, haray faynti musiɓɓe, mi anndina julɓe Allah jentiɓe lamɓe fof. Haray jaamiyo men on ɗon anndi ko didduɗen mo heɓaali taw hiɗen tangini jonte tati ka. Haray jaamiyo maçon menuisier ɓe no ka meɗen Ñasagala. Feno sahi ɗo hiɓe ñappude juulirde men nden, suudu Allahu lanɗo subhanahu wa ta'ala. Tawata noon menen, miɗen tori Allah yo partenaire jo marɗo cuucal wo, yo wallito men, fii yo men waawu lantagol nde juulirde. Mi anndintini on, feno sahi ɗo ni, ko mankani en ka juulirde, feno sahi ɗo ni, ton tati siman on, parce que ton gooto addano men ƴetti ɗum ɗon men soodi, men yoɓi dolle ɗen fii no ɗe yaara ka meɗen Ñasagala. Hay donc ton tati on haa jooni fii ko ɓe crépira jaami on, hino mankani en musiɓɓe. Ɗum ɗon ko goo. Ɗimmel ngel 10 millions ji ɗin fii timmintingol fii tapiji ɗin. Hara hiɗen hatonjini e muɗum musiɓɓe. Et surtout ko peintrier ɓe yoɓetee kon. Hara hiɗen hatonjini e muɗum. Hara si menuisier ɓe ñiwi ton, peintrier ɓe jokkay ɗon. Pentana en julde. Hara ko antingo vraiment majja wonɓe Belgique. Woni ko addani en coggu. Haray panneau solaire ji ɗin fii en jalbin jaami o meɗen ka meɗen Ñasagala. Hay miɗen weltani on si tawi woni mojobere men nden e partenaire ɓe mum ɓen darnay juulirde e nder jonte ɗiɗi, jonte tati, juulirde njanɗunde ko moko ba ɓen juula saffa ɓuri 10. Haray ko barke woni ko wotani en. Hiɗen tori Allah, yo Allah ɓeydu du'a e barke meɗen. Haray no woodi golleji ko kippen, hara wona argol yeddondira e julɓe ɓen, yeddondira e jamaaji ɗin ka Facebook. Haray Allah no hokki en golle, hiɗen tori Allah, yo Allah ɓeydan en, yo Allah hisin en, yo Allah hisin en. A ɗon non, en tori Allah, yo Allah hisin en. Yo Allah ɓeydu barke e men, yo Allah ɓeydu jawdi partenaire ɓe meɗen ɓen. Haray noon kadi min Mariam ko mi hombata yewtere nde, ɗo e mi lannude, mi toroto julɗo Allah kala wonɗo suivude émission, mi fillito. Mi fillito kadi ko mi jooɗi ɗo. Hay e gooto obligeaka ƴettugol 100 francs tawta ka mojobere. Si a ndaari, a tawi golle mojobere amen nden ko wirtugol julɓe ɓen, ko sonjugol ɓe, moodi wota wallu men. Haray men inna ya wallu men. Kala annduɗo wuuri seeɗa ma e poma, si walli men, meɗen weltori. Haray meɗen invite julɓe Allah ɓen fof. Kala annduɗo itte sadaka hara ninsata, hara yentata, hara tikkata, haray meɗen tori on tigi ballal. Lilla ko wona ɗum, haray hiɗa waawi gartude jawdi ma ndi. Ko Allah hokkuma, no gasa menen kadi janngo. Allah hokka men musiɓɓe. Ko watti e muɗum, kala annduɗo wondema Mariam e mojobere mum nde no gollude golle ɗe haana, mi torike ma, ɓay haray an kadi ka Guinéenjo. Hiɗa wuuri, hiɗa selli, hiɗa mari cembe, hiɗa mari doole, hiɗa mari faamu ɓuri Mariam Touré. Sincu mojobere ma nden, ɗaɓɓa partenaire ɓe ko tambito ma, walla julɓe ɓen hara a wirtaali ɓe, walla julɓe ɓen hara a ndaaraali golleeji Mariam ɗin, waɗa ko hanɗa waɗde ko, mi torike ma, mi jeejii ma. On tini, golleeji amen ɗin, meɗen waɗde ɗi. Si taw on ndaari on tawi waalanaaki on, sincee mojobere, aron innon julɓe Allah, jooni ɗo e men haɗude yo walde Mariam, menen kadi min sinci wonde tambitee men, menen kadi ko ɗum woni golleeji amen ɗin. Haray waɗi ɗum no musiɓɓe. Ko golle ɗe wata ñaawugol, hara wona konnguɗi ɗin tun. Miɗen weltani julɓe Allah ɓen fof. Miɗen salmini on fof moɗon. Je vais même appeler le Fatou pour avoir ses nouvelles. Excusez-moi. Est-ce que le numéro passe? Assalamu alaikum. Jam tun, na alaa toon pay koy koy. Alhamdulillah, mi yewti jam, le toon ɗon e jam. On nawnaali. Awa, waawi muññaade ko waɗi ko Fatou le. Awa, jonnee mo. Mi yewta e jooni kañum maaya. Mo yewti kankadi mo toon. Awa, mi noddita mo jooni nani. Min jonne taw Fatou ɗon min yettira. Awa. Fatou. Allo? Allo, oui, Fatou. Allo? Oui. Ɗay jam? Hay fii? Seeɗa, seeɗa. A waawi muññaade? Ko ɓe ɗum hannde kadi. Muñño dogude nani? Yalla lontingo ɓurata barka nan dey. Hara wullaali sonja bon ma muñño nani anndita ko Allah woni ko ɗettiti bobo nani. A waɗa e jam ara julɓe ɓe ronkaali ma dogu dey nani. Yawɗo taw ma wo yalli ma fatunde wattu ko wowi ɗon nani. A waɗa e jam alfajo ɗanike. Awa muñño dogu dey nani mi dawa yaade bimbi si Allah mowi. Woyi gonga maɓɓe ɓe ane ɓen ɓe walli en yo Allah yoɓu ɓe. Muñño nani. Janngo bimbi si mi yehi toon mi yamitaɓe toon mi yettira ɓe ɓe deli ko fof si Allah jaɓi nani. Awa joni en bimbi nani. Bimbi dogude e bimbi. Voilà, musidɓe wonɓe suivude assistance humanitaire d'urgence, comme je le disais tout à l'heure, vous êtes très vraiment libre. O fo moɗon son sinki moƴo ɓere hande fii la Guinée. Haray vraiment, haray onon kadi on waɗi ko duwaɗon kon parce que kon Guinéen ɓe. Imme aron sinco moƴo ɓe mon ɗen la Guinée. Waɗen, waɗon golle ko min woni wadde kon. Ɓay on inni men hana darnugo julde onon da, onon hara on darnali julirde. Ɓay on inni menen ko min fuy min wirta woni yimɓe ɓen, onon hara on wirtali yimɓe ɓen. Donc haray, miɗen weltani on o fof moɗon menen salmini on. Haray tora muññagol batte Fatou Nenen. Je vais vous laisser parce que moi-même je suis hyper fatiguée. Mes condoléances à toute la famille, surtout partenaire meɗen, mi haray min torki yo muñño. Mbir ko wawɗo wadde kon fof haray yo Allah hokku on baraji mum. Surtout kadi hande Nene Hajja ɓe wulli moƴƴa, ɓe wawali presque fankugol. Haray Hajja en, Hajja Kadiatou Dalaba, onon intiraɓe ɓe o bobo. Haray vraiment, miɗen tori yo on Yallah tokora moɗon nani. Haray vraiment yarle, Yallah ne Allah, Yallah no ɗon mo, parce que ɗon andi piji ɗin fof ko Allah, n'est-ce pas? Donc haray, miɗen weltani julɓe Allah ɓen fof. Donc je vais vous laisser, inchallah. Demain, on va faire un autre live pour vous informer en tout cas la suite des choses, inchallah. Donc, tout ira bien, inchallah. Fatou ko heɓi kon julɓe buy heɓi ɗum. Haray inchallah o watta ko wowi ɗon. Sa heɓi sokola ko ya wattu ko wowi ɗon. Surtout kadi, surtout musidɓe, si woni ko Fatou nde heɓuɗa, haray ko no woniri ko e Yallah. To fawɗen Yallah no subhanahu wa ta'ala on. En ganda ko fota janngo. Haray watten ko wowi ɗon e fof Yallah ɗen nani. Mi weltanike on, min jarni on muradu moƴƴuru. Merci à toutes ces bonnes personnes qui se sont déplacées pour venir nous présenter les condoléances, parce qu'il faut reconnaître que yimɓe buy waro déplacagol ara yetta men Fatou Nene. Haray vraiment, miɗen tori yon kadi yo waw muññagol. Surtout muññagol ngol mi fallito kadi haray fayntin hiɗen darnude julde men nden Mali. Haray en fuu meɗen kala anduɗo itte sadaka ara ninsata yo tawtu ka jaami meɗen Mali. Kala kadi anduɗo itte sadaka yennitira ma haala, waɗa haala ma tot, haray on n'en a pas besoin. Haray ɗon on kadi ɗo wawi ittigo ka moɗon ton, haray wona ella. Minen partenaire ɓe amen ɓe, miɗo waɗi jikke amen, miɗo waɗi jikke maɓɓe. Miɗen tangini hanta ko pellet Allah ɓeyde partenaire ɓe ɓen, ɓeyde duwa e barke, hisina men surtout, parce que ko ɗum ɗon hannde ko woni ko maapini men. Kono ɓa meɗen anndi Allah ko gooto, hay meɗen fawi Allah no subhanahu wa ta'ala. Donc prenez bien soin de vous. Bonsoir à tout le monde, surtout prenez bien soin de vous. Au revoir.